Jam e kisa woni e meɗen, musidɓe tedduɓe. Haray hannde kadi en arti ka winndannde meɗen. On yaafoto. Haray ɗo hiɗen ndaarude ber ko anndituɗen wo e janne jama on. Haray no wano anndirɗon non, hannde ko wonɗen e janngude ko fiinannde ra. Ra. Ra njano, ra toso kon ni. Oɗo ko ra njano on ni. Haray non ɗum ɗo e ɗum ɗo, buy haray no anndi. Kono si Allah jaɓi, en wowlay ɗum ka lannoode. Kadi, ɓe annden ko honno binndi ɗin kañum winndiri ɗum ɗo. Haray ɗo ko fii numéro an on wattugol ka WhatsApp, fii si tawi on tino faali janngude ko WhatsApp. Haray ko mi siɗɗo mon on Kola Pullo wonɗo Lisbon, Portugal. Fuɗɗen janngugol ngol. Ra, ra, ri, mi falji. Ra, re, ri, ro, ru. Ra, re, ri, ro, ru. Ran, ren, rin, ron, run. Ran, ren, rin, ron, run. Radda. Reedu. Riɓa. Ronda. Rusa. Ramma. Rendo. Rijja. Rondo. Ruda. Raɗo. Reeno. Rima. Ronkere. Rufa. Rawna. Rewa. Riiwa. Rowtira. Ruggo, ruggo, ruggo. Konto kadi wonɗen ko ɗo. Yero. Soodani. Sonnaajo. Wakko. Hon. Paɗe. Raama. Raɗike. Rawaandu. Sira. Ndun. Ka. Dunkiire. Rugi. E. Raabi. No. Fokkiti. Ruwanda. Ka. Ruqaya. Haray non ɗo, ko mi wi'no on hanki kon, on yi'i ɗo, ko wi'i wondema sonnaajo wakko on. Haray ko annduɗe lawnu ko sonnaajo makko on. Kono si en arino kadi, ko wi'eten kadi ko gorko makko on. Ayi, ɗum ɗon tawa en senndondiral gorko jum e debbo jum. Jooni non ɗo, en senndindiray ɗo masculin e honno? Masculin e féminin. Ɗum woni gorko jum e debbo jum. Ɗo haray ka arabu ɓen na muannas e muzakkar, walla muzakkar e muannas. Jooni ɗo ko wakko hon, sonnaajo wakko hon. On faami no wonirno, ko ɗum waɗi ɗum ɗon ɗo, fii en senndindir ɗum ɗo. Mo no nani ɗum ɗo no janngi, o tawa en ɓoylanii mo. Kono non, ko ni jannde fof, ko ni janngirtee. Jooni non, goɗɗum ɗum ko fii on tigi wowta. Haray arten ɗo, ɗo ko winndi ɗo, rawaandu. Woɓɓe wi'a bareeru, woɓɓe wi'a rawaandu. Kono non ɗo ko winndi ko rawaandu. Remoowo, remoowo. Jooni non, haray palje ko mi faljata ga kon, haray o muññoto. Ko tigi tigi on, ko wakkilagol wallindira. Kala yiɗo ton ko lanndoto, walla ko anndintinta, yo wallito, o lanndo ma o anndintina. Wondana en e nafoore, en fof en janngay woni, en ekkitoto woni, haray ko ɗum ɗo tun nawrata en yeeso. Hannde aduna on fof mo ben janngude ɗemngal mum ngal. Enen kadi wakkiloɗen, janngen ɗemɗe men Afrik ɗen, ko ɗo waaweten gollude, waawen yaarude yeeso. Haray mi acca wa ɗo. So yii toon faljere, falliton mi. Waɗon ka commentaire, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah.